on kinnama on kofnama musidɓe tedduɓe en calmini dendagal rendo fulɓe kala to ɓe mbawi latade eɗen ndewido ɗo yimre musidɗo meɗen Baba Galle Diallo lollirɗo Barogel Ngendi korkomo Madina Gounass e musidɗo moɗon Mamadou Dia to banggue sawto gorkomo Fondu Jeeri Ngendi Serembe Woliyaɓe e yimre makko ɗangal ɗanniyankoɓe ɗangal serndi ɓesgu e jinnaɓe dañal honi ɓerɗe homti sagataɓe teelɓe jolɗe luluyiɓe yakoraɓe ɗawaɓe dakamme suddiɓe himmiranɓe golle saliɓe jasre jambareɓe wurɓe ɗaminare riwtoɓe basal ɓe piitaki becce suusɓe tampere hulɓe gacce abbiɓe dañal ruuɗiɓe kecce muñɓe lepte ɓe kulani pette haydoɓe bempeƴƴe yewende tamɓe pittali mbaldi wolde taccuɓe keeri ceeki ladde aadiyankoɓe anduɓe fodde ɗaminiɓe raddoɓe raddateɓe handiɓe basal holɓe holtinoɓe e ka gonka hiiɗaɓe hortiɓe laabi lorlateɓe hattiɓe tumbuli giƴiraɓe yoga e ɗanniɓe ko wayliɓe pine e aadaji mumen wostiɓe ɗemɗe e diineji goɗɗi faggiɓe wiɓe ko finɓe e ɓale buɓɓotoɓe kono mi yoɗama won e ɗanniɓe sosɓe pelle mballi miskineɓe asɓe boyli e forosuji jarni gure finɓe famɓe ngendiyankoɓe pular speaking e kawtal jangoɓe ƴelliti pine pindini ɗaninoɓe fedde fulɓe Italie artiri majjunoɓe won e ɗanniɓe ko luttuɓe yoga hen ko lottaɓe e katumeje yollaɓe toɓɓe ɓe ngala hiɓɓittoɓe gontoyi wurɓe wasaɓe hayso dañi gona artiroɓe maaje moɗi yontaɓe yerlitiɓe nguli sahara sah harbiyankoɓe Afrique nene waasi jambareɓe bombi cooyi ngala ƴamoɓe semeɗɓe ndiwɗi donki ɓamtoɓe dingre gure pusi ngala fijoɓe duɗe doyti ngala tenoɓe yewede dooki nayeɓe ka gonka jindini yumiraɓe kono ɗum dillinani ɓe lamɓe siɓotoɓe ngaluuji rofolɓe julortoɓe inɗe ɗanniyankoɓe mi yoɗama ɓe rewɓe rimɓe woppaɓe caggal yewaɓe yontaɓe tuppiɓe fuuɗiɓe aadiyankoɓe yondiniɓe muñɓe teyɓe sabbiɓe e yaaɓe suriɓe e galleji ɗofti esiraɓe yo on gon hisɓe hisnaɓe yo on jeɗe jaɓɓade jaaƴiɓe ehe mon ɗanniɓe miijoɗe ko on yakoraɓe gande ko on jiggoyiɓe tinne woto gone wostaɓe mbatte hakkillaji e jinnaɓe jewne ɓesgu teddi noon suddiɓe yo Allah ɓamtu ɗanniɓe e jooɗiɓe
yo Allah ɓeltu ɓeliɓe artira ɗanniɓe ha yo waɗa jaɓɓoɗen jaaƴiɓe nguren belɗam gonen weytiɓe Baba Galle Diallo lollirɗo Barogel Ngendi gorko mo Madina Gounass e sawto Mamadou Dia giɗo Ngendi Pular gorko mo Fondu Ngendi Seremɓe Woliyaɓe